En puɗɗoriima innde Geno, Joom yurmeende huuɓtidinde winndere. Tawi kadi ko Joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. En njetti Joomiraaɗo Joom baɗe baawɗe, kattanɗo kala huunde, Laamɗo Joom njoɓdi, baɗoowo ko wela waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude e hannde, tawa ina ñalli hoore biir 12 lewru Mbooy, woni tataɓuru, hitaande 2022. Tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, e yeewtere men wiyeteende Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ene to karallaagal to Abbas, Malal Abbas mo Ndenndoori Kaaƴel, to ɓe Rega Jennga yeynoo. Ene wallondira e Basumel Bandu Boolo mo Seena Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Toon to Dowlaaji Dennduɗi, Aysata Jallo debbo ngenndi fuɗɗi bela haalirde Añam, Yuman Mammadu Guuroowo. Toon to leydi Itali, Abdul Wahabu Kan, ɗe ga bannge ene huufi haalirde nde, giɗo mon gorko mo Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugele Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, wawnere joldugel buuli, mbule joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Toksil no renndo ngon noon anndirta. Abdul Hamidou Malick Sarr Amadou Djibril Hammat Dewat. Banndiraaɓe sehilaaɓe, Ndulumaaji Demɓe Funeeɓe, jam hiire mon. Gaaci belɗi ɗi nana heen ɗi ko baaba men Samba Bambaɗo Bah, gorko mo Liidu Jeeri Bano Buuɗi, Dumga Wuro Alfa to sukaaɓe njibina Kalfa. Tawi ko e deftere nde ngannduɗaa ko deftere Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo Wahha, winndirooɓe daha kala e sahaa. En nduwani ma mo yo balɗe ɗe njuut, battane ɗe moƴƴa, nde tawnoo ko nafoore meere meere. En ngarti e nde ɗo yeewtere, en calmini hettitiyankooɓe men toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, haa toon to Tokosel Radio. Eɗen nganndi won tolniiɓe en toon, en calminiiɓe. Toon to dental men yiɗɓe Laamtooro Sal e gardugol Hawwa Sow kam e Jeynaba Ba, ɓe mbiyaama jam hiire maɓɓe. En ngarti e nde ɗo yeewtere, ngannduɗaa en njetti banndiraaɓe rewindiiɓe, kadi laamndotooɓe, siftinooɓe, mbele nde ari walla nde suwaa tawo. En njettiiɓe kattudi, nde tawnoo fijo weli koye fijjiiɓe. So tawii neɗɗo ne haala heɗaaka tan, so ɓooyii dejjat, tagga bagasol muɗum ne yaha. Kono so tawii en njii yeewtere nde dariima, ko ɓeen hettotooɓe kollita kadi ene kettoo, ene mbeltii heen. Kamɓe tigi njogii yeewtere nde. En calminii ɗoon neene men, sehil men Mariam Ndiaye, haa toon to Daaray Koliyaaɓe, Lojji e Welingara, en mbiyi mo jam hiire makko. Banndiraaɓe tedduɓe, so en ngartii e ndee ɗoo yeewtere, ɗaccirnoɗen ko ɗo hakkunde giɗaaɗo e ngaala e neene mum giɗaaɗo woni Takko. Haala ɗo ɓe njeewtata e ndee ɗoo yeewtere. Omo haala kanko giɗaaɗo, o wii ma mi haalane, neɗɗo fof fecci ko e pecce tati. Ine e makko, ko woni les neɗɗaagu makko, ko ɗum woni ko ɓattinta neɗɗo, ko ɗum woni ko ɓattinta neɗɗo e kullel. Ko ɗum waɗi mo kadi kanko neɗɗo o tinoowo, tuuyeteeɗo, joom muuyaaɗe e oon tolno. Omo waɗa geɗe e huutoraade yamiroore nde ngannduɗaa kullel hakkille, yamiroore hakkille makko. Neɗɗaagu noon ko tolno mo ɗowirta golle makko kanko neɗɗo o, hakkille, Kala ko golli ɗoon, omo joganii ɗum daliilu. Ko ɗoon tigi woni, en ngariino heen haa ɗoon, haa ɗo oɗo heen giɗaaɗo haalata, sato ngo ene deƴƴi, ngaala kam kañum ene jermini tan, ene wayi noon kayis nanngini kanko ngaala o. Takko Waddel kañum ne ene fawi junngo muɗum e hunuko. Ko ɗoon tigi woni ɗo ngoppirnoɗen yeewtere yawtunde nde, banndiraaɓe tedduɓe. Wadde eɗen njokka. Kanko Takko Waddel, omo fawi junngo makko e hunuko, kanko ne omo wayi naƴƴo ni. Eey, no kulanɗo bajjel mum ni woni Aliw Muumo ina tuggi, ngannduɗaa sogone giɗaaɗo ina jokki yeewtere muɗum. O wi, a yiyii so neɗɗo ɗaaniima jooni, won ko yalti e mum yehi. Ɗo ɗum yehi fof noon, ko ɗum koyɗata. So a yii jooni mi hoyɗii miɗo fetta bal, miin e sehilaaɓam, tawata ko won ko yalti e am, ko yalti e am ko yehi to maɓɓe to, kamɓe ne woodi ko yalti e maɓɓe, min kawroyi. Geɗe ɗe pottitoyi, woni ngannduɗaa koyɗol ngol. Ngaala kay goram, hankadi nana jermini tan. Eɗen nganndi noon ngaala ko ganndo, kadi ko pirtoowo koyɗi ŋana, mo ngannduɗaa won immotonooɓe gure e gure arde ɗo muɗum ɗo firtude koyɗi. Kono noon kaa ɗo haala oɗo giɗaaɗo, hankadi ne fuɗɗiima faynude ngaala. Jooni noon, o wi, mbele piroowo koyɗi ganndaaɗo o ko jebbiliiɗo e oɗo suka? O haalata ko oɗo suka haalata ko, mbele kanko jebbiliiɗo heen, kanko ngaala, kanko piroowo koyɗi o noon ko ngaala, walla o yiiti heen hoore makko e kelmeendi giɗaaɗo huutortoo ndi? Konngi suka o ina modda heen sahaaji noon kelme jiggaaɗe naattinaaɗe heen. O wi, aan kam, ko penataa ko fof a juuli ɗum, ko Takko wi mo noon. Eey, ko Takko woni e naamndaade ɗum bajjo muɗum. O wi mo, aan kam, ko penataa ɗo ko fof a juuli ɗo ngonɗaa ɗo? Takko naamndii ɗum bajjo muɗum o. Giɗaaɗo naatti nder suudu mum ngam juuloyde. Ko subaka walla ko feññaange? Ɗum noon ko naamndal nde tawnoo naange nge hankadi ne fuɗɗiima woɗɗoyde, nge fuɗɗiima towde seeɗa. O ɗaldi ngaala e njaatigeeɓe mum, ine paccira yeewtere nde. Aliw Muumo mo deƴƴere mum addannoo ɗum yejjiteede, ƴetti konngol kañum. O wi kanko Aliw Muumo o, miin dey ko giɗaaɗo haali ko ine ɗesimi naatde. Sabu neɗɗo ine haawnii no feewi. Won ko kocindiimi e haala makko he. Ko laaɓi ko tan miin Aliw Muumo, won ko kocindiimi e haala oɗo heen giɗaaɗo haali ko. Takko telɓini konngol makko e maale njanooru woni yanaade mo. Takko wi, aan kam, ka koyɗannooɗo tan, hay so a ɗaanaaki. Ka koyɗoowo tan, aan a hoyɗan tan, hay so a ɗaanaaki aɗa hoyɗa. Giɗaaɗo yalti to juulannoo to, ine yaltidi e konngol muɗum kadi. Kanko giɗaaɗo o wi, hoyɗooɓe tawa ɗaanaaki ɓe ine keewi. Ko keewi dey neene, ɗum ko neene makko jaaboto. Neɗɗo fof ine hoyɗa tawa ɗaanaaki. O wi, a yiyaani biyeteeɗo Descartes, ko haali ko, a yiyaani ɗum ɗoon? O wi kanko Descartes. Tan yummiraaɗo hebbiti, wi mo, mbiimi, woppude e kecce, ɓadoɗaa heen so tawii aɗa yara kafe ma. Yummiraaɗo kañum yiɗaa ko haalata ko. Nde tawnoo enen e renndo meɗen, cukalel so fuɗɗiima haalde, ngonaten koye suuɗde, ngona heen koye mogginde, hay so fuɗɗiima yahde ni, won heen sahaaji, mbiyeteɗen ko denkumo, mbiyeteɗen ko oto. Kala ko cukalel waɗi, hankadin o yaawi waɗde ɗum, kaɗee mo haalde, kaɗee mo waɗde ɗum ɗo, moftee mo, mbaɗee mo ni, curee mo, e geɗe bayɗe hono noon. Yummiraaɗo on kañum ne, ko ɗum waɗi yiɗaa ko bajjel muɗum ngel wone haalde ko. Nde wonno yummiraaɗo wiyata ko doondiiɗo kunuɗe, kunuɗe de jogori ko ñaamde mo, geɗe bayɗe hono noon. Jooni noon o heɓɓiti, o wi so Allah noon, ngaala welaaka, kanko ngannduɗaa hoore ma, ngaala kam welaaka, ko haɗi giɗaaɗo jokkude nde ɗo yewtere ko, kanko ngaala. Ngaala yawi ɗum, immiiɗo jooɗinooɗo ngam fooɗtude giɗaaɗo jooɗo e sara mum. E ɗaɓɓaande ngaala, suka o soppini e sara baam mum cawndiiɗo ngam jokkude yewtere nde. O wi, kanko giɗaaɗo, ƴeew tan ɗum noon baaba ngaala. Neɗɗo fof ko ɗiɗo. O wi, neɗɗo fof ko ɗiɗo. O wi, ƴeew tan ɗum noon baaba ngaala, neɗɗo fof ko ɗiɗo. Ko neɗɗo teew e ƴiiƴam, nanoowo, tinoowo. Kono kadi ko neɗɗo birniindi walla mbirniindi. Sa yeddii ɗum, ƴeew deftere Descartes nde, won ɗo wiyata heen o meeɗi jooɗaade e duɗal, omo jannga walla omo jaggi ɗereeji makko, kanko oɗo heen gorko, e junngo. O miiji, omo miijoo, kanko ɗo jooɗiiɗo, omo jaggi ɗereeji e junngo noon, kono noon omo miijoo. Omo woni bannge goɗɗo e haajuuji goɗɗi. Eey. Ɗo miijotooɗo hankadi, omo e nder duɗal, omo jannga, omo jooɗii, omo jannga, omo jogii ɗereeji makko ɗi noon, kono noon omo miijoo miijooji goɗɗi. Haa o yalti duɗal ngal haa laaɓi. Ɗum waɗi mo noon naamnditaade hol heen gonɗo Descartes. Goonga e goonga o. Mbele ko miijotooɗo o walla ko miijanteeɗo o? E lee ɗo, ɗo o jooɗii ɗo, omo miijoo ko neɗɗo poofoowo, joom teew e ƴiiƴam. Kono mo miijontoo o ko tergal makko mbirniindi ngal o loowi e laalagal. Ko ɗo tan noon nganndataa neɗɗo fof ine hoyɗa tawa ɗaanaaki. Neɗɗo fof ɗo woni ɗo ene waawi hoyɗude tawa ɗaanaaki. Jooni noon baaba ngaala e sahaa fof noon dimmbina hoore e maale jebbilaare, kanko oɗo ngaala. Takko Waddel ko ndaarata ko ngaala ine dimmbina hoore mum nde ɓuri ko heɗii oɗo heen haala, haala ka oɗo suka ka haalata ko. Kono giɗaaɗo faayaani ni e ko neene muɗum hulani ɗum ko. Kanko oɗo giɗaaɗo o faayaani e ko neene makko hulani mo ko. O wi, a yiyaani heen sahaa a ɓooroto haa laaɓa, leloɗaa. Miijoɗaa hoore maaɗa aɗa woni e jeere. Neeniraaɗo o noon felliti hankadi dartinde mo. Kanko oɗo Takko Waddel o felliti hankadi dartinde oɗo heen giɗaaɗo ko haalata ko. O wi, o felliti hankadi noon ndem, o wi, aan kam, ko hanma woppude koyɗi maaɗa ɗi, a ɓura heen na wonde seyɗaane. Aɗa waawi wiide aɗa fira koyɗi e yeeso ngaala, so wonaa yorde gite, alaa ko ngonduɗaa. O heɓɓiti, o wi, wallaay neene, fattan. So mi ɓenni hikka e kawgel amen ngel, paami ko to Dunguru. So mi huñiima deftere Freud nde noon, walla Freud nde, so mi huñiima defte Freud ɗe, so mi huñiima defte makko ɗe fof, mi arti, jaraani ko aɗa yaha ngannduɗaa haa to baaba ngaala, kala ko koyɗuɗaa, min ma mi firtani ɗum haa laaɓa. Eey, kala ko koyɗuɗaa sa ari, min ma mi firtan ɗiɗon koyɗi. Ɓe peɗɗiti jaleeɗe noon, Ɓe njali jaleeɗe maɓɓe ɓe, jaleeɗe maɓɓe, ɓe puɗɗi noon taƴondirde tan. Jaleeɗe ɗe nde puɗɗi taƴondirde tan, ngaala hawri kañum e paɗe muɗum. O wi, "Buuyam, waalde oya bannge koy e maayo ɓuri awreede doolinge." Ɗoon ko goonga, ruumde taaraade ne kay ɓuri awreede doolinge. Eey, hannde dey, ndiyamiri yiyii e ndiyam ko ɓuri kalumbam mum. Ko riiwannoo goral noon, so tawii dartaaki, goral fotaani dartaade koy. Ngaala yalti galle, ine aaynoo pulareeje muɗum. E ooɗo sahaa, Dunguru heewaani punndi no feewi. Toɓooli ndunngu ndi, njaltungu ngu tiɗɗi leydi ndi yantini. Ko goonga, ko kammu o henna juurtunoo fof, ceenal Dunguru moɗii ɗum. Nde tawnoo ɗoon, hadiis Fulɓe ene wiya, kala ko toɓo heewi, leydi moɗa. O wii toɓooji ɗi leydi moɗi, tawnoo en mbii ɗoon, hadiis Fulɓe wii kala ko toɓo heewi, leydi moɗa. Eey. Kono aɗa tina, ngal ɗo henna ɗomɗitii, kangal ceenal ngal, ngal ɗomɗitii, haa ngal natti yarnude ɓiɓɓe njaareendi. Eey. Ngal waawaa hankadi ne, ɓiɓɓe njaareendi, ɓe ngal waawaano yarnude ngal, yarnude ne. Hankadi ngal ɗomɗitii kangal ceenal ngal. Kono kadi, e ooɗo sahaa, Dunguru ɓuraani welde wuurde e ooɗo sahaa. Dunguru wonaa wuro hannde e ooɗo sahaa welngo wuurde, nde tawnoo ndunngu silti. Njokken. O wii won e boli e nder wuro ngoo ina ukkita luuɓeeki diƴƴe maaytuɗe, dambiiɗe, kono haɗataa ko ooɗo henna dumunna ɓurani arani en yillaade e Dunguru. Keneel Yarkomaa mbatti henna jawlaade jubuli tule tiɗɗinooɗe. Ñalawmaaji ɗi ko nguleeki hiiɗata wuro ngoo, kono kadi jamma o, so tawii lewru ndu henna yaltinii henna ɓe fitirla mum e dow ɗeeɗo henna ceene jalbooje, a sikkat ko kaŋŋe luulu walla marjaana. Jiimti e deeɓeele Kawsara. Ko ɓuri heewde e Dungurunaaɓe keewi ko yaltude wuro ngoo, njaha nganndaa diwkinoyaade e dow tule ceene. Ɓuri waawde bismaade yimɓe ko tulde Welma Kaala, ɗo yontaaɓe Dunguru ubboyta nganndaa hoore maaɗa mette mumen. Tulde Welma Kaala sawndondiri ko e tulde Masalaha. So a dariima e ɗeeɗo henna tule, a jiimtii e Dunguru, jamma wayata kono asamaan o sakkitii les ni. Pooyon kon ngontii koode. O sahaa ko sahaa wellitaare mawnde wonande bolol. Wonande bolol e jaanga, walla e jaaga. O sahaa ko sahaa wellitaare mawnde wonande oɗo henna bolol kañum e jaaga. Jokkitoyooɓe jeddi mumen ñalawma e dow ceene. Ɓee ɗiɗo ngonaa tan tagooje ñalawma, ko ɓe kullon jamma, ma mbiyaa ni ko binndanɗe maɓɓe jamma ɓe ndursitoytoo so tawii ngannduɗaa hoore maaɗa ñalawma o arii. O heɓɓitii, o wii kanko jaaga, "Aan bolol, miin won ko haawi mi seeɗa e ma. A meeɗii wiide mi lewru yahataa, naange yahataa." O wii, "Eey, holko itti ɗum?" Bolol jaabii mo. O wii, "Waɗi ɗum ko nde njooɗotoɗen e dow tulde mbayniigu, nde njooɗotoɗen e dow tulde mbayniigu nde, lewru ndu tolninoo ko e dow tulde Welma Kaala. Jooni ndu arii haa ndu tiimtii e dow koye men. Jooni dey kam, bolol, Jooni de kam, ko ɓuuti holliri yeddi colɗo fof ko moosa. Bolol deƴƴi ko juuti. O wi mo, mbele ko ronkude, bolol deƴƴi ko juuti, mbele deƴƴini mo ko ronkude ko jaabi kanko bolol, walla o woni ko e yiilaade peeje ɗe omo famminira jaaga. O wi kanko bolol, wallahi jaaga, ko aan weemi, a yii tulde masalaha nde ndeya no ɗelkirta ni, a soynima nde, nde tulde no ɗelkirta. O wiya soynima nde tulde no ɗelkirta ni. Jaaga yeeƴi e tulde nde ko adii nde ina jaabtoo mo. O wi eey, wallahi mi yii. O wi a yii no wayi nanndude e kaŋŋe walla kaalis ni. O wi eey, ina nanndi heen noon. Haa teeŋti noon e nde tulde. O wi, a yii ɗo feɗeendu am ndu henna joofi ɗo? O wi eywa. Jooni noon, nanndude ɗum e kaŋŋe e kaalis, mbele addani ɗum wonde ɗeen jamɗe dime? Nanndude ɗum e kaŋŋe e kaalis, mbele addani ɗum wonde ɗum ɗeen jamɗe dime? O wi, jooni noon, njiɗɗa ko nanndidoyde yeru ma o henna e goonga mo kaalnoomi oya. Aan, kaalɗa ko nanndi, miin noon kollumaami ko huunde nde ngannduɗaa njiiruɗaa heen no gite ma. O wi, njiɗmi hollude ma tan ko yitere yiyata ko ine waawi seertude e ko woodi ko. No ceenal ngal nanndiri ni e jamɗe, ko noon tan cikkirɗaa lewru ndu woni koye yahde. O wi, huunde ene ummii funnaange, aɗa fawi heen gite ma, ari haa tiimi e dow hoore ma, ina jogori kadi ɓennude ma, mbiya yahata. Ih, ko kaawis Allah de. E ndaw kaawis. Jooni noon, holno paamnirtaaɓe ɗum? Lewru ndu ɓosaani. Walla a annda ko yiyatee ko, ko ɗum ngannduɗaa njogiɗen ngam ñaamde ko woodi ko. O wi paamirta lewru ndu henna dillaani, ko leydi ndi woni e yirlaade, e leydi ndi e hoore mum woni hana yirlaade, ko e ngaal jiilal njahaten. Haa naange nge henna walla lewru ndu heetta en bannge funnaange walla hirnaange. O wi haa lewru ndu heetta en bannge funnaange walla hirnaange, o heɓiti kanko jaaga, o wi, sinno ko leydi ndi henna dillata kay, ma en tinanno. Eey, ma en tinanno tulde mbayniigu ina ɓosa. Bolol heɓɓiti wi, dillaago leydi ndi yaajiri ko tulde nde henna ina tina ɓosgol mum. O wi yeru o tan ko mettellu, so tawi a jolni ɗum e nder bato. Yirlaango bato o mawniri mettellu ngu ko ina tina yirlaango bato ngo. Ɗum mawniri mettellu ngu. Aan kam, o wi kanko jaaga, o wi aan kam ka mettellu walla aɗa haalda e majji? O heɓɓiti, o wi, mi rokku ma yeru goɗɗo. A yii so tawi a joli e laana ndiwoowa, so ko yehi haa dow, cikkata ko ko ndariika. Kono ko ndeen ka ɓuri siirtaade. Ete toon, so tawi a sooyniima yimɓe ɓe ten, cikkata ko ɓe mettelli. Allah e maɓɓe famɗidde. Kono kay, yimɓe ɓe no ɓe ponnoo ni, ko ɗoon tan ɓe poti haa jooni. Jaaga heɓɓiti wi, mbiimi bolol, foftinam. Foftina hoore ma. Sinno ko leydi ndi henna yirlotonoo, ma gurel gala caajo en meet tawde en ɗo. O wi, Giƴiraaɓe ɓe henna, giƴiraaɓe ɓe peɗɗiti jaleeɗe kamɓe fof ngoni e jalde. Haa noose caayaaji maɓɓe, caayaaji ɓiɓɓe maɓɓe ɗi henna naanni ceenal. Kono bolol jebbilaaki e yeru jaago o. O jebbilanaaki ɗum. Nde fuɗɗiima waylaade. E Amadou Adama Diaga wiyata ko ngadde coggu gertooɗe. Daande fuɗɗiima waylaade, daande loori jimɗam mbayliima, mbayliima. O wi, wallahi tawde ko gite ñaawirta, wonaa hakkille. Mi anndaa no njogorɗaa henna wuurdude. Sehilaaɓe ɓe ƴetti laawol ene koota e yamiroore jaago. O wi, ummo kooten gila haangaaka ɗo henna. Aan e miijooji maaɗa ɗi ngannduɗaa henna ɗi ngalaa memaandi. Boli Dunguru puɗɗiima jebbilaade walla jebbilanaade yamiroore henna jammaagu. So wonaa kullon wuro jamma, bolol e jaaga ko e makkon njeyaa. Alaa ko ɗippata e wuro ngo. Ma mbiyaa ni nde saare ɗelkoore jamma, oljoore ñalawma ko sankiinde e jammaagu he. Fof koko wii meccew walla selew. Ko cirkaali colli keppuɗi ko weetata e dow lekkuuje leewantooɗe ɓuuɓol. Ɓuuɓol jamma puɗɗingol fawde junngo mum e Dunguru. Woni ko nanatee. Jamma o e hoore mum, ellee woni ko e moykinaade, ine ruɓana wenndooko. Dunguru fini, findi e oljo oljo sukaaɓe sumbanooɓe udditgol duɗe. Ɓe sukaaɓe ko sumbooɓe e dow welwelto ruttaade e duɗe. Ɓeya ko heɓɓe mbelemma e yiitude sehilaaɓe mumen majjunooɓe, majjirnooɓe ɓe ko ɓooyi. E o sahaa, ko sahaa iirtugol bayraaɗi, won heen totogol gilli e gaawgol jokkondira kese. E o sahaa, ƴeewatee ko tan koko ummii ɗo e gure, koko ummii e gure dowri, e gure dowri ɗe, mo suwaa tawo naattude e surweende, naattude e surweende Dunguru. Mbabba koɗa ine weli koyngal, kono de anndaa ɗo ñaande heedi. Mbabba koɗa wel teppere, kono anndaa ɗo ñaande heedi. Giɗaaɗo natal almuɓɓe yiyingal hannde ina seerti e ko wownoo yiyde to Gasba to. E nder dille gulaali e janngooɓe ɓe, giɗaaɗo heewi tan ko joñaade, ina yeewtida e defte mum. O wayi ɗo henna ko hono mbeewa koɗa ni e nder geddu. Hay so tawii ɓe ndokkaama hojomaaji fooftere, giɗaaɗo kañum yaltataa haa fof o wujja, sahaa fof noon o wujja gite. O werloo sukaaɓe ɓe, sukaaɓe fijooɓe ɓe, o werloo ɓe gite. Sahaa fof o wonata koye werlaade ɓe gite. Ɗo ko goomuyel diwooɓe diidi, ɗa ko moɓɓolel waɗooɓe luurde e laarde, to ko sukaaɓe riddondirooɓe e ɗe henna balɗe gadane udditgol. Tonngu fof yiiti, tonngu fof yiiti jalo mum. Haa heddii noon giɗaaɗo. Kono gila ñalawma gadano o e duɗal he, giɗaaɗo Yaayaa ine hettindoo refto doggol janngooɓe ɓe. Won innde wootere e doggol janngooɓe ɓe fillii e nder leppi he. Banndiraaɓe tedduɓe, mataw ɗo innde nde filli e leppi he tan, enen ko ɗo taggiren bagaasuuji meɗen. Tawnoo daande loori Jimɗi meɗen mbayliima. En njowat ɗo yeewtere nde tan haa ñalawmaaji garooji, so tawii jeyɗo o ñaawi. So hoddiro hawre hojomaaji, ma en ngar ɗo njokken nde ɗo yeewtere, njokken nde ɗo deftere, njokken nde ɗo yeewtere haa nde gasi fof. En ñaagiima yaafuya noon wonande banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ndañaani waawde rewindaade e ngaa ɗo saanga, kono ko ɓe rewindoytooɓe. So tawii leppi ɗi ngaroyi e maɓɓe, won heen sahaaji eɗi ngara, eɓe ngoyto teddeendi ɗi, kono won heen sahaaji kadi eɗen ngusta teddeendi ɗi, kadi wona e saajde, waasa welde heɗaade. Ko ɗum waɗata en njiɗata ustude teddeendi ndi. So ustaama teddeendi ndi ɓuri weeɓde awtaade, kono ene waɗa sahaa so teddeendi ndi ustaama, ene natta welde heɗaade ngam wayloto. Ɗum noon, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamto Pulaagu Añam Yereyaaɓe, on mbiyaama jamma jam, yo jam waal, mbaalen heen, yo Geno addu jam e winndere he, adda jam toon to leyɗeele meɗen, adda jam toon ngannduɗaa hoore ma to leydi Maali, kadi dannden kadi e bone Poutine, puttinɗo gite ngannduɗaa hoore ma ɗo winndere nde fof. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, yo jam waal, mbaalen e nder heen. To karallaagal wonnoo toon ko Abbas Malal Abbas, Aissata Diallo debbo ngenndi Aminata Siri Abbas um, wondude Abdoul Wahab Kane. Ene huufnoo haalirde nde giɗo mooɗon. Gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe woni Laamtoor Sal Abdou Toksel. En ndokkondiri yaade haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. On njaaraama e kettugol, yo jam waal, mbaalen e nder heen. Amiin.